assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama on jurama goto fof inde mum yettode mum bandiraɓe hande oɗo match parce que ko match sérieux kadi ko match vrai hande mbami ko yiide mbiɗi welti kamɓe sukaɓe fof koɓe mbaɗe nder terrain o Barça jouruji mumen e jouruji Sevilla par ce que hande équipe uji ɗiɗi fof jouyi bal mbaɗi bal kadi sérieux mbaɗi bal moƴƴo hay caɗele kewani e match o no fewi kono kam hande équipe uji ɗiɗi fof jouyi ko pour yidde gagnade wona pour perdude temps par ce que won hen yimɓe ko so Barça joude mumen no perde temps kono hande Barça e Sevilla fof jouyi pour gagnade parce que eɓe gandi oɗo match ko important quoi Sevilla kañum joguino 2 place e La Liga gandi hande so Barça gagni ɓe soɓe mbaɗani match sérieux so mbaɗani match vrai ma Barça gagne kadi ma Barça pasɓe kono hande ne fewi Barcelona ɓe jouyi kamɓe joguino balo kamɓe jinno wadde kadi hay Sevilla hay kañum ne waɗi ɗum quoi ha Sevilla waɗi bal mo yinno wadde o par ce que Sevilla hay kañum no hoore mum ko no Barça joudet ni ko kañum non yiɗi jourude kamɓe mbaɗi soɓe kefti bal o eɓe jogui jouruɓe yawɓe pour wawde wadde contre attaque pour wawa yaade yeeso kadi ko ɗum jiiɗa hande jouruji Sevilla en ɓe mbaɗi par ce que ɓe jogui jouruji mbawɓe yaade yeeso quoi joni ɓeɗon ne tampina défense uji kono hande kam défense Barça waɗi no moƴƴi ɗeɗo match uji jawtuɗi fof mbiɗi change mo Xabi yiɗi wadde e oɗo équipe quoi par ce que match uji ɗiɗi joni e Barcelona nannaka bi eɓe kewno équipe nane mabɓe bi kono kam ɗiɗo match uji ɗiɗi jawtiɗi Real Madrid e Sevilla ɓe nannani bi ɓe keɓani nannude bi hande Dembele kañum ha joni nana holla quoi ne yiɗi ne yiɗi football kadi omo wawi bal so yiɗi joude omon holla ɗum kono ɗo joni min caɗele amen Dembele mi anda so omo yiɗi heddade walla o yiɗa heddade par ce que en ganda mara joni omo andi contrat makko joni gasa joni omo holla équipe kesmo yahata o ko wawi wadde ɗen gueɗe quoi kono won hen yimɓe mbiye omo yiɗi heddade o haalni Xabi omo yiɗi heddade kadi o haalni e jouruji ɗi fof omo yiɗi heddade omo welti kadi omo yiɗi project mo Barça waɗata o omo yiɗi kadi Xabi ko waɗata ko ten kadi omo hooli Xabi par ce que Xabi nana hollamo jour comme no makko ni wawde joude comme no Barça foti joude ni ɗiɗo match uji jawtuɗi aɗa yiya Dembele no waɗa hunde kono hande équipe o fof dal ɓe mbaɗi koɓe poti wadde terrain o pour gagnade match o ayi jour ɗi eɓe gandi ɗo joni confidence mabɓe ene woni dow no fewi ten kadi eɓe gandi ɗiɗo match uji jawtuɗi football moɓe mbaɗata ɗi ko football liggaɗo quoi ko Xabi ari change mentality jouruji ɗi change koɓe mbaɗatno ko fof quoi
joni aɗa yiya équipe jouo bal kadi aɗa yiɗi équipe anduɗo holko jouwata par ce que ɗiɗo match jewtuɗi fof ko ɗum jeeten yimɓe fof ko gañiɗen Madrid ko holli yimɓe fof ɗo joni heddi ko kamɓe yoɓe continue koɓe mbaɗata ko par ce que hande ɓe mbaɗi ɗum ko hande match belɗo jiiɗen Barcelona e Sevilla wona Barça waɗi dominance fof tan won hen ko Sevilla waɗi kam Sevilla hay kañumne yiɗi ɗum wadde bal mum kadi Sevilla ne wawno hokkude Barcelona caɗele kono ɓe dañano tan wadde ɗum par ce que en jii Barça ganduɗo ko jouwata wona équipe kuman woni ɗo joni gonɗen ke yiide équipe Xabi en andi ko jouwata ten kadi défense o nana nafa quoi Piqué confidence mum arti no feewi en meeɗa yiide Piqué ko waɗata joni ko omo jogui 35 meeɗa yiide Piqué ñande wonno e kuman de erreur ji makko ɗi no keewi kono joni kam omon walla équipe o no feewi Arajo kañumne hoore mum en jii ko waɗata ko Pedri ha kañumne hoore mum joni eɗen jiiya ko waɗata nder terrain ko kala joueur garɗo Fernando Torres nana fuɗɗo famde nana fuɗɗo wadde ko Xabi yiɗi o waɗa e nder terrain o joni hay Dembele hoore mum e Frenkie de Jong kañumne jii kañumne nana waɗa bal mum dal hande mi weltima no feewi ɗum mbawmi yiide tan ko jour ɗi ko jarama ɓe jarama koɓe mbarata e nder terrain ko kadi bal maɓe kollata o fof ko ɗum min jiiɗi quoi ko yoɓe continue koɓe mbaɗata ko ten kadi yoɓe tinno e kadi andude joni sa andi tan Barça no jourete gasi kono ɗo joni en jiiye gueɗe ko Barça waɗata terrain ko joni kam hitande oɗo hesse aronde min jii football Barça joɗɗo kadi min jii joueur uji keesi garoɗe pour wawde wallude continue ko Xabi waɗata ko en nani Christensen gonɗo Chelsea kañumne ne yiiɗi arde kono hande vraiment mi weltimo ko Barça waɗa nder tane ɗo joni Barcelona woni ko dow place Espagne hakkude ko 12 point tan woni hakkude Barça e Madrid so Madrid renaki so continani gagnade ɓe perdi match uji ɗiɗi walla tati tan Barcelona no wawi heftude place mabɓe o wona premier ɗum kam eɗen mbawi yiide ɗum par ce que ɗo joni Madrid ko joude hanki Celta Vigo ko aɗa andi ko arbitre ji no kewi wojjandeɓe no fewi kono ko ni football wayi hande kam Barça waɗi ko foti wadde ko équipe tiɗɗo kadi e Sevilla wona équipe bayɗo fiiɗe équipe tiɗɗo kono joni ko ni tan ko ni Barça waɗi ko foti wadde ko ɗum jiɗɗen yiide bandiraɓe on calminama on juurama goto foof inde mum dal e yettode mum ha gongol kadi ko Oumar Coftal ɓalli are mon kadi bandiraɓe soɗon jiiɗi ko neɗɗo waɗata ko e tinno goppe abonné kadi nelɗon kam vocal e Facebook walla WhatsApp mon keɓ kam toon kadi boy goppon yande mon tan par ce que onon jimmi yiide ko mbawɗon haalde hen ko holko jiɗɗen continue holko jiɗɗen yaara yeeso e ɗe gueɗe mbaɗe noon bandiraɓe on calminama on juurama goto foof inde mum e yettode mum inchallah ha gongol